weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lumbola awqali e nder galle ceerno mamadou alhaji bennara ko on waktu yoni ha to tagu talla e nder galle ceerno ibrahima ba mbiya ceerno bouka ba kame ceerno alhassana khalidou ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gawdidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o accident musɗo kam waɗi lawol Linguére Matama waɗɗani lumbellana ko ene tolno yimɓe joyo mbasi hen pittali men taw ko oto Sarifa Cheikhouna Sarifa giwnore toon to Kaolack ne fayi diwanu Matama to leydi Mauritanie nayo jaggue mawɗe liggotoɓe jagoɗo jangde guendi leydi ndi hanki guittama e golleji mumena to leydi Mali nokku biyeteɗo wa Furma kene tolno yimɓe joyo mbara tona ene tuuma hen ɓorniɓe teniji nandidiɓe taw koye ɓen wallidiɓe armée leydi Burkina Faso waɗɗani golɗona kerola banggue leydi Mali to leydi Guinée sembe gurdama leydi Guinée yonto o holliti maɓe jippoye booli ñande aljuma nde gam faddade laygol laamu général Mamadi Doumbouya wona hunde moƴƴande ɓesguji guinenaɓe kabruji mena marena to RDC Congo may jaato Burkina Faso Côte d'Ivoire Ghana jolam jaberi jaadatena koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen so en nani ɗeɗo hen daade belɗe holto paaɗena koto cuuɗi meɗen taagu talla holko woni to cuuɗi men taagu talla ko jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama on jamma waɗata ko jeeɗiɗi lewru septembre ene hawray alet paadoɗo hen no so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi meɗen taagu talla ceerno ibrahima ba ɓurandirede ceerno bouka ba imam jumamu taagu talla kono ne kadi ceerno mamadou djiby bari kami ceerno mamoudou sow ene wonde ceerno mamadou adama ba joom wuuro taagu talla e dendagal bandiraɓe taagu talla naɓe kala kono ne kadi e professeur Alhassane Khalidou Ba astronome mawɗo no feewi ɓe ndenti kamɓe kala aɓe teddinira dendagal bandiraɓe julɓe dendagal taagu talla e ko taari ɗum kala o jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama ñande jeeɗiɗi ene hawray alet ndu lewru so jomiraɗo haaji aɓe bismi hen jaareɓe naaɓe nonne kadi sange jeerinaɓe kaƴel Zakaria naɓe Burel Adama naɓe liiraɗi naɓe l'islam naɓe nonne kadi wompunaɓe Ibrahima kanaɓe e dendagal Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e diaspora o kala hay goto ɓeɗa caani notoɗen noddandu taagu talla o ñalawma inniraɗum mawlidin nabiyi sallllahu alayhi wa sallama yettindo hen naɓatake o ko ceerno Mamadou Adama Ba joom wuuro taagu talla an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamiriɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi
ada yara ene lawƴa kala ñabboji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabboji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji yawre ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde walla mbiyen ni jaslari tati silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba kumpital mene ɗemgal pular jeeyeten katon to lumbol awqali jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne renda beelema no feewi kono ne kadi dendagal awqali jeeri e awqali walanaɓe kala ha tenti noon lumbol awqali naɓe musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr en renda weltare mawde no feewi e musidɗo mum ceerno Ousmane Bennar mo ganduɗa jomiraɗo o ene rokkimo koɗo tedduɗo ɓiɗɗo gorko on noon ko hande inna ɗon ɗo cuuɗi meɗen lumbola awqali ɗo hen wonde ɓiɗɗo o innirama nelaɗo men tedduɗo Muhammadina sallllahu alayhi wa sallam o wiyama Mouhammadou Bennara kono kadi o wiyama Mamadou Alwona o wiyama Mamadou Alhaji Bennara
o wiyama Mamadou Alawon Sarr o wiyama Mamadou Alhaji Bennara o wiyama Mouhammadou eɗen duwono ceerno Ousmane Bennara e dendagal enɗam bennarnaɓe kala e dendagal ennam sarɓe kala e dendagal awgali jeere waalo kala o ɓiɗɗo jibinaɗo inna hande inde moƴƴere innira Mouhammadou cuɓaɗo ɗum noon en duwima yo jomiraɗo wurnumo barkinamo waɗamo moƴƴo moƴƴinowo gando gandinowo rokkamo judde balɗe e moƴƴude battane e gurdama ko kala o wasa dañde en perguitte aduna o wona moƴƴo moƴƴannaɗo newnanaɗo gurdam aduna kala ko alda e bewre wonande fedde yumma almuɓe taw kadi koye gardegol sohna Aminata Guissé debbo mo wiyendu Bosoyaɓe kame golloji mum kala ene teddiniri dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo goni windere nde wonande kay o conférence mawɗo moɓe jogori yuɓɓinde ñande nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗon ɗo wiyendu Bosoyaɓe ɗo taw kadi yuɓɓinta oɗon conférence ko guiɗo moon musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr fedde yumma almuɓe wallidiɓe mum kala aɓe teddiniri hen dendagal wiyendu Bosoyaɓe ko taari ɗum kala nonne kadi Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala ma en garto hen gam yañade hen so jomiraɗo haaji gartaten koye kumpital men eɗen ngala pulara wonande hanki o gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Abdou Diouf laamino leydi ndi ko hitande 1991 woni 1981 ha lan 2000 ko nden Abdoulaye Wade foolimo e ɗiɗon sumgoji kanko on Abdou Diouf hanki o mawnini duuɓi makko 90 ɗin duuɓi 90 hooreji leydi Sénégal windimo ɓatake ngam duwanademo yo ɓooy wurde wonda e cellale kisal ko wona ɗum ko noon El Malick Ndiaye ko gardiɗo sur sarɗeji ndu leydi Sénégal hanki o yeehi toon e bettere ngam kayidde duwanademo kono kadi e hollirde wonande ɗo nawi Sénégal ɗo guila to banggue dawrugol ha e banggue wonande potal e nder leydi ndi Sénégal kala ko gorko jarɗo yettude jarɗo mantude kono kadi ko jarɗo tigui timtade no fewi kanko Abdou Diouf gonnoɗo hooreji leydi Sénégal dañƴo hanki o duuɓi 90 hooreji leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye hanki o toon to galle lamorgo to o jooɗodima e jaagorɗo britannique kalfinaɗo ko fati banggue gueɗe ndema Afrique ɗum noon koye tawtorede wonande jonde kay taw ko jonde balɗe 5 gasore ñande 5 nduɗo hen lewru ni aljuma paɗoɗo hen o ɗum noon ko toon to Diamniadio taw kadi oɗo saaha ko artirde haqqillaji e ɓerɗe e karallagal ko fati e ndema ngam teskede so tawi peeje cakkaka heege koko jogori layoyde e nder windere nde ha tente Afrique ɗum noon alay saago ndema kesa taw kadi ko wawka laynude hemru no fewi taw kadi ko remete ko ene wawi wahlede waɗe fannuji kewɗi taw ne wawi jooɗade dumunna kewɗe no fewi beele yimɓeɓe mbawa dañde haarodiru timmude no fewi wonande Sénégal e Britannique ɓeydi kaldigal taw koye dow oɗon fannu taw koye fannu ndema no fewi hooreji jagorɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko holliti fandare mum ko ƴellidde wuuro Dakar kono kadi ko joktude yogay leeɗe taw wona tan ɗo ndewɗa kala aɗa oƴƴo hen ɗum noon ko fewnide ɗi booli e yaltinde ɗum wonande kay ñooke kewɗe e wattude ɗum taw kadi ganduɗa leegal kala ene wawa tinde kay ko fati banggue l'état o wonko waɗi ɗon kala ko cohluɗa taw aɗa yaadi ngal to leegal taw kala gueɗɗe kala wona tan ene tawe nokku goto ko wiyete en ville tan taw ganduɗa kala ɗo jaaɗa aɗa wawi humtude haaju maɗa woni yiyande Ousmane Sonko hanki ko holliri toon to Grand Théâtre kanko on hoore jaggoɗo leydi Sénégal jogoɗo wadde jillu mum ñande 13 nduɗo hen lewru toon to Italie Milan ngam ɓeydoyde cehilagal e golle hakkude Italie kame leydi ndi Sénégal keddoɗen koye leydi Sénégal ɓen ƴettanoɓe koɓe ujunere neɗɗo gollotoɓe e jagorɗo jeygu leydi Sénégal kamɓe ɓen ujunere neɗɗo ɓe kolliti hanki mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliti koɓe ƴetta ko faade hande ko caɗele mawɗe tan woni koɓe guuri no fewi ala kala koɓe keeɓi kamɓene ɓe ƴettano ɓe kebla koye yarlitare ngam wallidde jagorɗo o
yurnitade yogay piriji dottaɗi kono ne kadi edin matériel uji ɗi happuji mum gasi kala ɓe kolliti yogay ɓen seppoɓe walla holliroɓe metti mumen kewi hollirde ko nate mabɓe kono ɗo saaha mo gonɗen kamɓene ɓe guuri ko caɗele mawɗe no fewi kono kadi ɓe erima laamu ngu nde ustata cogguji ɗi ha mbawa fodde no fewi gam teskadeɓe yogay gueɗe kay ko gueɗe cattuɗe no fewi remoɓe banana e nder leydi ndi Sénégal oɗo saaha moosi no fewi ɗum ko caggal nde gouvernement leydi Sénégal ƴetti pellital dartinde kala ko fate addoygol banana caggal leydi Sénégal ha o banana local demeteɗo e nder leydi ndi wawa soodede wawa ñamede leydi ndi ha gasa nde kala commerce wawa addoyde banana caggal leydi muɗɗuma to Pikine ko fo policier goto wiya toon teɓ ɗum ko caggal nde o ñamani commerce goto ken tolno e ujunnaje 11,400 ɗum noon o wi hoore makko commissariat kadi o liggoto koye police mo Thiaroye jeeyi sababu noon on joom weef goto mo ganduɗa ɗo yano gam ittoyde taw kadi ko ɗon weefa ko on tigui wimo yo addu carte makko taw ko police caggal noon nde fuɗɗi ñangude on naate makko watti ndi ko noddude police ko caggal muɗum noon ɓe nanguimoɗo saha o waɗama garde à vue gam wonande loskoji yaade e makko Dakar ñalawma hanki o ko ene tolno e médicament ji fo médicament ji kewɗi kay woni ko nanga para taw ko FDS wonande ɓen yiltoɓe ɗen gueɗe ɗum koye caggal kay loyde manggo no fewi guila 17 ha 29 lewru août manduɗo hen ndu koyen tolno e 168 kilo taw kadi ganduɗa ko ɗen poɗɗe leɗɗe ɗe ndewani lawol jar mum ma wonoya wonande kay 53 millions ngol laylaytol noon hewɓe hen mbiyama teb ton to Grand Yoff ha ton to Médina Thiaroye Foire ha ton to Sicap Ebam kala mbawi nangguede hen lawol taw kadi ko Linguére Matam accident musɗo no fewi kañum waɗi oɗo hen subaka hande ɗon ɗo Lumbel Lana waɗɗani ɗon hay seeɗa ken tolno yimɓe jeeyo mbasi hen pittali mumen 15 neɗɗo mbawi gañade hen ɓen 15 gañiɓe ɓe hen jeeɗiɗo ene tampi no fewi nawama toon to hôpital Magguette Lo mo Linguére ɗum noon ko oto mo hinde Cheikhouna Sarifa diwnoɗo toon to diwan Kaolack ene fayi toon to diwan Matam ko on natodiri e camion goto sanga subaka law wi wonande adjuda Pape Elimane Ndour on holliti ɗum on noon ko sapeur pompier on holliti accident oɗo hen subaka hande ɓen jeeɗiɗo noon ene tampi no fewi ko fate banggue ɓen gañiɓe mayɓe noon nawama toon to morgue hôpital mo Linguére keddoɗen koye leydi ndi Sénégal garten koko fate banggue rapport e nder tan lebbi ɗiɗi ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawol ka ene tolno 1,900 e 49 taw ko ɗannotoɗo ɗanle suuɗayru mbiya teeɓa kene foto wonde 94 ɓen ɗanninoɓe yimɓeɓe taw koye ɗanle suuɗayru mbiya teeb bedda e kaso ko ene tolno 32 laana ndiyam jogornoɗe faade Espagne ko ɗen teeɓa ɗum noon koye rapport yo yaltini ɗum wonde ɓen tambiɓe ma je kaɗɗude leydi ndi Sénégal caggal fallu faala duuɓi 15 taƴana e kaso waɗi duuɓi 5 caggal mum tawa gorgol mum koko takki ɗum ko fate viol goɗɗo kay takkaɗo viol ko mam gooro taweteɗo e nder kaso ken tolno e duuɓi 3 ha nde suwa taw ñawede wonande hewɓe kolliti e nder layleti TikTok kadi ma kaali hen ha laamu ngu tina kay won dumbaɗo toon taw koko takka viol ten ha ɗo ñawaka ala kala ko waɗi haydara o saaha noon wonande campagne haɓade ɗum yaɗa sa umminama e nder TikTok beele on wawa yaltude e nder kasso Jamma Burdi taw ko madu annabi o sallllahu alayhi wa sallam o Jamma Burdi hanki o ɓittini lawol Thiès faade toon to Tivaouane iwoɓe kala bangueji ɓeɓe otoji motoji saretaji kala mum hanki o ñalawma hande wuuro Tivaouane ɓitti no fewi ɗum ko jamma hanki o Burdi o timmina ɗon duwa ɗon wonande kay hande o wona foftorde ñalawma janggo wona jamma maduhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ñalawma ɓaawo janggo wona ya conférence
ko faati e bange puɗɗugol wonande gammu ha e ko nandi hen kala ko ɗum ko police holliti ƴetti peeje mawɗe ngam tambade nden kay kisal tiwa won e ko taari ɗum kala pompier holliti kañumne oɗo saaha ene hebli darde mum timmude no feewi ngam wallide yimɓeɓe ha moni kala daña jaam e kisal e cellal kala keddoɗen koye ɗi jammaji mato annabi o sallllahu alayhi wa sallam to Kawlaka hewɓe kay jippima no kewno wadde kala hitande ujunnaje 3 neɗɗo iwɓe e maaje Saloum mbanjima to Madina Baya ko ene foto wonde capanɗe 6 laana kanje kalɗe cawnodirat aɓe kuɓɓaɗe aɓe inna Allah aɓe jima aɓe nodda inde Cheikh Ibrahima Niass kono kadi koɓe ujunnaje 3 neɗɗo ɓen kala giwi koye nder diwan Saluma mo Kawlaka mbawi yettade toon to Madina Baye ngam heɓanade jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam jogoɗɗo yuɓɓinede jamma a janggo o so haaji jomiraɗo jeheten ko ha toon to boyinaji jeeya koye région de Matam tawete koye commune mo Nabbaji Siwola ngo wuro ngo ganduɗa ɓami yuɓɓinde jamma matu annabi o sallllahu alayhi wa sallam mo yi e mum annabi tedduɗo o korsuɗo o ɗum noon kene foronde 200 lawol ene mawnine ɗon ɗo boyinaji ɓene giwa jeeri ɓene giwa waalo ɓene giwa e nder leydi ndi ha e bowal leydi ndi kala taw kadi ganduɗa o inde ceerno Ahmadou Boyinaji mbiyanmo ñang mo ganduɗa fuɗɗino lappi kewɗi no feewi ngam andinde yimɓeɓe sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam oɗo saaha mo gonɗen ko ceerno Cheikh Niang jooɗi ɗon taw kadi ko daade belɗe gowɗe yimede ɗon e kala wonande saaha ko wayno Oumar Kane en e ko yandi hen kala hewɓe kay yiɗɓe heɗade baruji belɗi ɗine miccinma gendima kala o ñalawma hande ene dogana toon to boyinaji kononne kadi hoore fonde baruji belɗi jimoji natoji e ɓerɗe ɓe iwoɓe banggue Mauritanie golla polpolol dande maayo e dow jeeri kala o ñalawma hande puɗɗima wanjade toon to hoore fonde e kotari ɗum kala ko noonne kadi Donguru Alpha galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly oɗo saaha mo gonɗen hewɓe almuɓe mum e yimɓe kala iwoɓe e banggueji ha to Guinée Bissau Guinée Conakry kala mbanjima toon ngam ñalawma janggo o mo ɓindi toon madu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko noonne kadi to cuuɗi menen Dulmaji Dembe délégation ngaji giwoji to Dakar hay nokkuji goɗɗi kala oɗo saaha mbanjima e wuuro ngo ngam teskede toon to legal sarɓe hande o fuɗɗima humde gayi muɗum ngam ñalawma janggo beele galle kala wawa tigui hebde cakkudi mum ngam ruttanade madhuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam paɗen ko ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo to Linguine toon gaɗenki ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon ɗum ko bis giwnoɗo toon to leydi Guinée kañum feeri suka gorko goto jeeyi sababu hanki o hakkude police lacrymogène kamɓe ɓen seppoɓe wuuli jaw no feewi Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendalngal bandiraɓe hettitoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr hanki o wuuro men Lenkiring wuuli jaw hakkude dadiɓe e sukaɓe wuuro ngo wuuli jaw hakkude lacrymogène e kaaƴe saabi ɗum noon ko subaka law hanki Sar Abdoulaye Sarr on oto Guinée gimminoɗo diwan Madina Gounass ga immi ga ene naata e Lenkiring gam yaade toon to Guinée e on suka gorko biyeteɗo Saydou Ba komo ganduɗa ko gaddowo galas kala subaka Madina Gounass ga ene yeyta ɗum toon to diwan Lenkiring caggal on e yaltiri kanko Saydou Ba o oto ene naata Lenkiring ene yaaha faade Guinée ɗon oto wawi ferade suko ko ɗon suko maayi ɗon e ɗon rutte joomum sur place ɗum addi ñaññere mawde wonande sukaɓe ɓuuro ngo Sar Abdoulaye Sarr ɓe duppi bonoje ɓe mbaadi godoro ngo oto yahata oto artata e kolli otoji Guinée ɗi toujours so ndewi ɗon nde doggirta ko doole ɗum saabi kala sa hayre wonde kadi hono ɗum kaɓe keeɓi hono on jayya hono on baɗɗi ɗum haydara wiyaka haydara waɗaka wadde hanki noon lacrymogène weddama kono kadi sukaɓe mbeddo kaaje gendarmerie ene weddo lacrymogène gendarmerie Madina Gounass ga hay gendarmerie toon to Kalefour kamɓe ɓe kawri ɓe ɓooyi waddude sukaɓeɓe haade noon jaam daneje tampere mawde waɗi hanki ha goto laamu ngu nanggade sukaɓe ha goto kono ha goto gañaki hen no fewi Sar Abdoulaye Sarr kono kanko duccinoɗo noon o addanoma ga ɗo hôpital Madina Gounass caggal muɗum ɗo ne Fouta taw nawram toon to Lenkiring
o wawi wirnede hanki futuro ɗon ɗo lenkiring sa Abdoulaye Sarr nonno ko musidɗo moon Amadou Sambulo ɗe Madina Gounass fed weltare TV weltare fulɓe ak dinma Sar Abdoulaye Sarr Amadou Sambulo golle man jooɗi peewi amin mbiya tan yo Allah sellin mabɓo ngo ndentoɗa tan sosoɓe wonɓe toon ɓe nde tawno e kala saaha o saaha so tawi ñebbe ɗe ɓendi sa rentaki tan ko ɗum jeeyi sababu curki so yanema mabɓeɗa nde tawno a yiiɗa ɗum no feewi kono noon ko an woni gadiɗo wawde ñamde ɗum sen giwi ɗo wuuro teddugo Madina Gounass on takkusana yoni ha to nabbaji siwola e nder galle ceerno Baba Ɗaha Ka e ko taari ɗum kala giwen to Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki o hoorejo leydi ndi toɗɗima sarɗiyanke biteɗo Mouhamed kanko on hoore leydi Mauritanie Mouhamed wuldu Cheikh Al Qaswani toɗɗima biteɗo Jamila wuldu Yeddali on noon woni toɗɗaɗo gardiɗo cetal kabatongal mbuñaari e nder leydi ndi kono noon kanko o jeeya koye parti Insaf woni landa laamu ka o holliti noon mawo daro fodde makko ngam haɓade kala ko faati e bange mbuñaari e nder leydi ndi kala keddoɗen koye nder leydi ndi leydi Mauritanie hewɓe kay gollotoɓe e jagoɗo jangde leydi ndi kañumen ndiwa e golle mumen kamɓe noon koɓe nayo ardiɓe yogay cate woni directeur uji ardiɓe cate mawɗe no feewi ngam teskede golle ɗe ne ngakki ngarɗuɗe no feewi ɓen ittaɓe Idrissa Oumar kadi ko noon kadi Hawa Yero Dia Abdoulaye Sow noon kadi Hala Sidi ɓeɗo hen goni ittaɓe e golle mumen ɗum koye batu jagoɗe hanki o gouvernement mo leydi Mauritanie holliri dat ko fate sungoji taw kadi ko syndicat ji golle rendo leydi ndi ɗum noon waɗata ko 2 lewru novembre 2025 ko wana ɗum ko noon ko fate ɗin candidat ji ɗereji ko ɗiɗi hanki 16 nduɗo hen lewru kono kadi ko 2 ha 15 octobre ko nden ɗin ɗereji mbawata yurnitede on campagne ko fati banggue orgal ɗin sungoji ko 15 octobre ha 3 octobre ko nden noon ɓe mbawata suɓoyade syndicat ji rendo leydi ndi kala gila fedde darnide haqqe innama aade yaltini cimtol wonande kay hoɓɓe rewoɓe e nder leydi Mauritanie ne lebte hen lebte mawɗe no feewi guel nden noon Mauritanie koko dari yeddude ha memi leydi ngam hollirde so tawi kay won leydi ɗoftidi haqqe neɗɗo ko Mauritanie o saaha mutane jogui temedere e capanɗe kene foto wonde temedere capantate jeegom ujunere taw kadi ko moltiɓe nder leydi mum oɗo saaha Mauritanie ne hebli nokkuji moftirɗi doga molto en ko wayno refusé ji e ko nandi en kala wi Sidi Ahmed mo ganduɗa kam ardi catal darningal haqqe innamaɗe ɗum ko caggal nde heeɓi rapport giwɗo e fedde gotago windere taw koyeɓe nelaɓe loni catal darningal haqqe innamade nde wawata yurnitade e sifa ngal ɗon kaldiggal to leydi Mauritanie Mouhamed wuldu Cheikh Al Qaswani ko hoorejo leydi ndi caggal nde iwi to Côte d'Ivoire hanki o noon yuɓɓini batu mum jagoɗe ñalawma hande o ƴetti laana mum ndi wawa yaɓani toon to Alger woni Alger ko lamorgo Algérie ngam tawtorede jonde nayi ɓiire ko fati foire ɓamtare leyɗele Afrique fuɗɗoto ko ñande nayyi ñalawma hanki o ha faynma sappo lewru septembre kene fota wonde temedere capanɗe nayyi leydi mbawi tawtorede taw koye bismago Abdelmajid Tabbouna hanki o waylo kewɗo waɗi to banggue kay ardiɓe police e commissariat ji beele ɓeydude ndenka ekkisal on sifa e nder Nouakchott ha yoga e won e guure kala teskede nguleki mawki kay ene ɓeydi no feewi ene yegayi nokkuji nder leydi Mauritanie ene yaha ha yettoye 45 degré ɗum noon koko wayno Attar 44 degré ko wayno Akjous ko nonne kadi ko wayno 43 degré ko wayno waɗani ko noon yaari ha to inchiri e nokkuji kewɗi kala teskede nguleki mawki ene teska yoga
e nokkuji e ndera gendidi leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko to leydi Mali to leydi Mali ko armée leydi holliri wonande attaque drone jangu drone fewjanoma ton to kiidala taw kadi koye ballala wonande service renseignement ɗum noon koye résidence wonande général Alhaji Gammo o gouverneur wonno ko ñande nogas e jeetati lewru manduɗo hen ndu nokko mbiyata a taktati noon ne tawi nder région de Kidal ɗum noon wonande kay ene wondi kadi e galle mo mbiyata président des conseil supérieur de IMGAT ɗi nokkuji ɗiɗi kala koko toɓɓano ko fati ngun jangu noon drone wawi derguitede bonna ɗum noon ɓe joofi peɗeli ko Al-Jawad Rebel mo Kidal foti wadde ɗeɗo hen gueɗe commune mo dogo fir ha hande ne waya maire wuuro mum baraɗo ñande aset jawtuɗo hen no ɗum noon ken wona kilométre ji 15 hakkude Fara Bogo ɗum noon e tawi nder selke mo ñono taw koye région de Ségou ɗum noon kanko on denoɗo Modibo Krimbi mo ganduɗa ko demowo kono kadi ko neɗɗo jaaƴo no feewi kewɗo balle faade doga molto en kewɗo jurum no feewi e wiideɓe wonande wonno koye ɗoftude agent goto liggotoɗo microfinance kamɓe noon ɓe paano ko ton to Jabali kanko noon ko ɗon wo nanga kanko o bifta o wara hewɓe noon kolliti hen mette mumen mawɗe no feewi yero so kene foto wonde yimɓe joyo kañumen tigui mbara ɗum noon tono ko ɓireɗo wa furma noon ne tawi nder commune mo Boura wa furmo ɗum noon ko wuuro wiyete noon ko ɓen joguiɓe comci nanduɓe VDPN ɓe Burkina Faso taw mbaɗi ko comci hono mabɓe en ko ɓen tigui mbawi liƴade mabɓe ɓe mbi ɓen ɓoni ko hono comci ɓeɗon caggal noon ɓe giwi koto banggue keerol Burkina Faso ɓe naate leydi Mali ɓe mbari kene tolno e yimɓe joyo ɓe gañi yimɓe hewɓe no feewi kono ɗum ko noon ɓe kolliti mette mabɓe mawɓe no feewi hewɓe kay moɓodirin toon gam hollide ngala nden ka ekkisala hay seeɗa fandare mabɓe kay ko ndeɓe dokkete nden ka e kisala finoɓe to wuuro wiyetengo a solinta noon tawete koye commune rural mo waliya ene tawi nder selko mo ba Fulaɓe remoɓe wonɓe toon ɓe kolliti tampere e caɗele ndeɓe dañi remru haɗo kanje moƴƴatɗo kañume koobi e gueɗe goɗɗe kala koɗo tigui wonande guilɗi ɗiɓe ganduɗa cokke mabɓe hande o hay goto yaltinani haydara wona wuttandu wona kanjal wona koobi wona haydara ala kala koɓe jaltine dara ɓe erima noon laamu ngu so jokkirini kam yoɓe gandu hikka kam koye heege tan ɓe jogori a laatade ɗum uddi kumpital men to leydi Mali to leydi Gambie ko Imam Abdoul Karim kuyate kam wiya teɓ nanga ɗum ko ñande aljuma jawtuɗo waaju mo waɗi to Banjul o holliti yaade maggal Touba ene harmi no feewi o holliti hay yaade boîte de nuit amoya ɓuuri yaade maggal Touba o holliti maggal Touba ko haram kanko haali ɗin konngudi noon jeeyi sababu laamu ko leydi Gambie ñaguima yafuya faade autorité ji leydi Sénégal taw kadi ko ɓen Mauritanie communauté Mauritanie ñaguima yafuya no feewi ko wona ɗum ko noon wonande kay catal murid finoɓe toon to leydi Gambie moɓodiri fandare mabɓe kay ko yo rewne lawol oɗo saha noon o heeɓi convocation nottoyade a police wonande konngudde o haali ɗi o dañi noon ñagade hen yafuya to Guinée Conakry ko fate jangde leydi ndi caggal luural manggal no feewi hakkude laamu ngu kame pelle syndicat ji tambiɗe jangde nde laamu ngu joguino fandare ko duttitogol e duuɗe jangguiɗe ɗi wonande kay 16 ndu lewru jinnaɓe ɓen janggoɓe kame syndicat ji ɓen jangguinoɓe ko loppet parani tawo hunde noon daɗino kayambeya Moussa no fewi dirtinama ha 6 octobre 2025 ko wona ɗum ko noon wonande sembe yonta leydi ndi ɓe kolliti hay goto kay wawa haddeɓe seppude ñande aljuma nde e booli Conakry hay nder leydi ndi kala gam wullitade laygol laamu général Mamadi Doumbouya taw kadi no layiri ni ala hen kala ko feewi haydara ɓe kolliti
ɗeɗo henna geɗe wona geɗe jaɓateɗe hay seeɗa ɓe jaɓata ɗum to Burkina Faso wonande sariya leydi ndi eɓen sarɗoyankoɓe koɓe 92 ɓe jaltini kuulal kesal ngal ganduɗa jaagoɗo ñawoje leydi ndi ko kam sakti ɗum hankadini kala nangiraɗo ko fati luuɗiyankagala woni gorko wondude gorko ɗum ko duuɓi 5 e nder kaso so tawi ka ɓiɗɗo leydi ndi sa wona ɓiɗɗo leydi ndi a yaltinte leydi ndi a wonta nattu leydi ndi so tawi ka koɗo aresi debbo e nder leydi ndi koma dewgal mon daña duuɓi 5 ne mbawa an hebde kayitaji gendi ndi ko wona ɗum ko suka debbo kay ko duuɓi 18 ha fama duuɓi 20 resirte kono ɓe ndiwtani wonande diine leydi ndi ɓe ndiwtani wonande kay aadaji leydi ndi so tawi suka debbo ne yaray duuɓi 16 ene yiɗi gorko ne yiɗi ɗum jinnaɓe ne jiɗi ɗum ɓe ndiwtani ne wawi humede kono so tawi goto mabɓe yiɗa koye forcere walla koye wawnere ɗum ne kadi ɓe jaɓata woni wonande sariya kesso moɓe jaltini taw koye dow oɗon sifa to Burkina Faso keddoɗen ko France naajo goto biyeteɗo Jean Christophe Begon on woni nangaɗo udda e kaso gila lewru juillet 28 muɗum ha ɗo noon anda ko holto udda kañumen nayo gollotoɓe boîte mum on onge kanko no wattuma ko ñukkindade laamu militaire kame wallidiɓe mum kala to Tchad Mouhammad Idrissa Déby Itno hanki o yilloyima yogay santeji ha tenti noon santé mo inniri centre commercial mawɗo mo inniri de la caisse nationale de N'Djamena o bettuɓe noon hay gortinani huuɓi oto makko tan kanko tan haw joofe dow mabɓe womo woni e nder oto makko mo laara ɓen no mbodinirta matériel no kellirta tuufeje ne gollirta taw ko golle neɗɗo mo jeeya hunde sene waɗa waɗirta ko yo bon o daari kala o jippi o holliti hen mette makko mawɗe no fewi o holliti ngol woni laabi 4 omo yilloyo yogay sanceji kono o tawi woni toon ko yimɓeɓe gona responsable en o holliti noon hay goto wonta yaafe kala baɗɗo gueɗal bangal dani hen koko rewnete lawol RDC Congo gonnoɗo jaagoɗo ñawoje gendi leydi ndi lundiyanke biyeteɗo Costa a Mutumba kam taƴana duuɓi 3 kaso tawn wonde golle wawnere procureur joguino miijo kay ko yo taƴane duuɓi 10 kaso tawn wonde golle wawnere kanko noon o rewra ko dirtinde 19 millions ko preje dollar ko fade banggue mahagol kaso hay so tawi wondi won wiɓe kañumen jaadani hen o haydara waɗani kono gouvernement o hewɓe kolliti hay goto weldano nde wonno jaagoɗo nde teni kadi kala saaha omo heewi yaltude suuseji kalteɗi ha hoore jaggaɗo leydi ndi artiramo e place makko e nder ɗiɗon gueɗe kala to Côte d'Ivoire le conseil supérieur de l'imam et de la mosquée de l'affaire islamique taw kadi ko leydi ndi ɓe kolliti jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ko hande alarba o 3 ndu lewru ene jofi 4 woni hande ko hande ɓe juɓɓindi ɗum e nder leydi ndi kala jeeyi sababu jagorɗo yangara ene jeertina dognoɓe otoji e ɓen jultoyoɓe nder guure mumen e nder leydi Côte d'Ivoire nden nograta seesa haɗata yettade to leydi Ghana pelɓodiral hakkude leƴƴi remoɓe e joomen jawɗele ngal pelɓodiral jeeyi sababu ha ganduɗa gila tan 24 lewru août mani ndu 23 neɗɗo wasen fittandu muɗum ko ene foto wonde hewɓe kay gañi hen kene foto wonde ujunnaje yimɓe o saaha limama ujunnaje 10 neɗɗo ko fuɗɗinade to Bukawi ne tawi e nder leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha noon laamu ngu holliti ƴetti pellital neli toon hewɓe beele jaam duumiɗo ene wawa artude toona joolam jabeeri jabɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabrimen ɓurtimtude e joolam jaɓeeri e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi hono Farayti toon ene wayno dey ko oɗon gorko juuɗo yimɓe joyo taw kadi ko labɓi tan o waɗiri amo yuwaɓe tan amo kadi seeka ɓe ha hen goto ni e o saaha koye kadi koye e nder état critique woni e nder centre Marseille wonno ko ñande talatare 2 lewru silto 2025 ko oɗon tigui
tigi wawi kadi tawtade kadi ko warede taw wat ɗum ko police caggal police wawi kadi habrude ngal ɗon baɗal kore banggue rewo to de wayno ko régime mabɓe waɗoɓe kay ko boyta kadi en fuɗiyankoɓe kamikaze en ɓeɗo mbawi wadde kono nate ɓosoje gam hollude koye mumen hani e ayawo habride mabɓe to kore banggue rewo to wonde toon oɗo ɗo biyen wono piya Xinjiang wawi kadi kono weltade ken caggal kayde soldateɓe mabɓe walla honiyankoɓe mabɓe mbi kamɓe de hayɓe maya ɓuuri ɓe jagge to hakkude taw kadi ko mabɓe e toon to front taw kadi ko toon to Ukraine toon to Gaza e nder wuuro Gaza hewɓe noon caggal kay nde kadi janguji mbaɗa toɗɗi e kala saaha wonande ma joni fodde nogas e tati ono taw kadi ko lewru ene wayno de toon to banda Gaza e ɗum noon ha hande deyli ɗi dertaki toon wonande kay Israila ene jooɗo toon bomboji nde tawɗo wonde gila guerre o fuɗɗi gila jeeɗiɗi lewru octobre ujunnaje ɗiɗi nogas e tati ha ɗo jarten ɗo kam ene wayno kay Israila ene jokki wadde ko waɗanno ɗum noon addini kadi ɓeɗon kadi ummade e wonɗe e nder leydi ene mbaɗa taw kadi ko ene uuɗa ene paya kadi e nokkuji goɗɗi gam dogde taw kadi ko ƴewɗo guerre kolɓiniɗo no feewi mo Israila waɗata ono banda Gaza. Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum rete tunguɗen habaruji men e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodji gorko mo Sarr Ndoggo gam weltare Ayawu TV. Alhassane Oumar Mbodji gam weltare Ayawu TV golle man jooɗi peewi to Madina Gounass Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoulaye Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiiranen.